weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to ɓogge to cenela sakoɓe to Sinthiou dañɓe to beeli cowi to jaaba liduɓe to ɗayfa to Sinthiane ceerno mamoudou waddou to dara halayɓe ko on takto dara halayɓe ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno mamoudou waddou to cité yembel asekna dakar ha to galle ceerno madani tale ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie tayereɓe tawteɓe nder nakshota ene jogui caɗele mawɗe no fewi oɗo saaha joni kuppiraji courant jokkodirɗi e ɗeɗo balɗe kay tawi ala ko heddi so wona balɗe seeɗa e julde tasken to leydi Sénégal député ji yew yaskanwi wonnoɓe hanki seppoji men to cité kera Gurgui joya e mabɓe mbiyama teɓam to leydi Sénégal to leydi Mali ko accident musɗo waɗi to nder région de Kayi hakkude to wiyete Jijjini e to wiyete Jema yimɓe hewɓe mbasi hen pittali mumen to leydi Burkina Faso capitaine Ibrahima Traoré hoorejo leydi ndi o waɗi remaniement ministériel o wayli fodde jagorɗe 4 e nder gouvernement makko to leydi Nigéria ko gorko goto jullo jasɗo ñingnoɗo nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam mo jaame kisallah woni e mum ko kañuma tigui yimɓe ñuki mum piiɗum ha wasi fittane mum woni ko waɗi wiyete lensiem to leydi Niger wayli lima national mum e oɗo saaha joni kabaruji men jolam jaɓeri ma en jaaha to leydi Russie bisimilla mon e ketkit hotondirte joni piram takir gurel te ko ha ko moƴƴo iwru ko en tokkore dinnoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yito hen hoore muɗum gurel te ko safara ɓolo woni e muɗum hewɓe hutortoɓe gurel te kolliti enen jiito hen koye mumen hay so tawi woni ko ñabboji goɗi ɗi kalaka e ko gorel te safrata ko gorel te ko ha ko moƴƴo woccako a wulnan ndiyam ma ha wula mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa gorel te ala rewam ala effet ala haydara so tawi a waɗiri no wirani ma yiito hen cellal ɓandu maɗa an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wulloru neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoje keeceje musoje nonne kadi mo yahata juma e jama jokkoyde enɗam ngam ɓandu musoru sa jokkodire gorel teyya joni keɓa hen ko laaɓi an lelotoɗo ha jamma jenga ɓanduma wona jadde donka foccade ngam jonde ngam goɗɗuma saɗa yara gorel teyya ƴiƴam ma dogade ɗaɗi maɗa an hoore maɗa ha poccoɗa loyya sa yiɗi jokkodirde e gorel teyya jahata koto site mabɓe internet woni Google tappa www.gorelte joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi jokkodirde tongoɗe gorel te so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Boy Amadou Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Amadou Ba 06 52 19 76 71 so tawi koto France gonɗa jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teyya ko safara ɓolo woni heela kettode kabaruji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone altine nogasi jeegom lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi tati habruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah kabruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie hono no mbirɗon ñalawma hanki o e kabruji men ñande samba miñum julde woni ñalawma ɗiɗaɓo caggal kayde julde juula diddal cifti e daari ne ɗamini wadde kay ko wiyete fuutankagal to wuro men wiyetego Mbaña to wuro Mbañ noon taw ko fedde cifti e daari kañum tigui fedde cifti e daari Mbañ kañum bismi toon Abdoulaye Ndiaye dembamo babaɓe e diddal mum ɗum noon enen mbiya dendagal bandiraɓe yiɗɓe kay yiide Abdoulaye Ndiaye e Ghalii Abuu Bah e dendagal yaadi men kala nde mbawa toon tigui dokkodirana aadi toon to wuro men wiyetego Mbaña ɗum noon ko ñande samba miñuma julde to leydi Mauritanie ha joni oɗo saaha kala noon ene teska ɓoyata julde taske yetto e nder leydi Mauritanie walla e nder leyɗele julɓe kala ɗen ɗamina noon e nder leydi Mauritanie ko ñande alarba nogas jeetati ɗamini kay wonde julde taske e oɗo saaha noon tayereɓe ne heewi noon e oɗo saaha so yettima tayereɓe hewɓe kewi tigui ko walde atelier ji men gam kay waddude danɗo e oɗon ñalawma beele kay ne beltina dendagal kilineɓe mumen ɓe joƴinɓe comci mumen hewɓe kadi kewi ɗaccude ko ha ñooso gadda joƴina comci mumen ene teska noon oɗo saaha kala ɗeɗo balle kala noon teska ko wiyete délestage woni coupiraji courant e nder yoga e leeɗe e nder naccor ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni kamɓe tayereɓe hewɓe mabɓe kay ñallata ko joɗade walla kiira joɗade ne pawdiri koyɗe enen jiimi e comci kiline men enen gandi e koye men so tawi kay ni nantani ene ɗamina hitande hikka julde taske hikka nde hewɓe so ndenaki jogorani kay juldude juutumci mumen tawa ala ko saabi ɗum so wona coupiraji courant e nder nakshot ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ñande aleta ani aleta hanki o ko député ji tawa ko député maire aleta hanki o député maire mo Nouadhibou hono El Qasim Wula Bellali o jaɓɓima to galle makko to Nouadhibou délégation tawi ko ɓeena wiyeteɓe communauté jolfuɓe woni communauté wolof e nder galle makko to Nouadhibou addiɓe toon noon ko waddemo félicité e weddemo félicité e polgu ngo Allah rokkimo kay e sumgoji ɓennuɗi ɗo ñande 13 lewru mai maydu tondu kasema Wula Bellali noon o holliri hen weltare makko mawde no fewi o yettiɓe kadi o jarniɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen dendagal dare nakshot ene mbi dakka ko fati e dabeje woni jawɗi taw ko jawɗi layye alarba noon julde taske noon ɗamina tigui ko ñande alarba nogas e jeetati lewru juin gonɗen ɗum ɗamini tigui julde mum taske jawdi noon ine heewi mbiɗen kono noon teskama tigui cogguji ɗi ne muusu no fewi jawdi hande jawdi wotiri jarata hande ko ɓurɗi taw ko jamɗi jawdi pamari jarata ko ujunnaje capanɗe joyyi woni temedere capannayyi euro walla ɗe hen ne jara ha capanɗe jeetati ha capanɗe jeenayyi ɓe hen ne mbiya ha temedere e nogas taw ko ha temedere e nogas ujunere taw ko haalisa ugguya hewɓe noon en teska tigui e oɗo saaha joni ñalla tigui ko wuɓade e daren ene jofo kala ko jomum joofi artiri feɗeɗe mum seeɗa hewɓe kewi ko ñallude wuubade ha hiren donc dañje kay ko coodi Allah e cogguji ɗi teskede tidde ɗi hitande hikka nde garta galleji men ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen altine hande nogas e jeegoma lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati boña Mauritanie biyeteɗo BMI woni banque mauritanienne d'investissement ɓe cifodiri e banque mondial woni boñ windere ɓe cifodiri e muma ñamade ɓuttere nde fewi de capanɗe 3 millions taw ko haalisa dollar sifande nde noon ko ñalawma hande on de sifa to Dakar ɗina capanɗe 3 millions taw ko haalis dollar hen million ngaji nogas ko ɗo reɗɗo woni tigui ɗon ɓe ñamlata boño million ngaji $10 keddiɗɗi noon in kettata tigui woni koko wiyete en ligne de garantie ɗum noon heedata koye petite et moyennes entreprises wontude e finance projet ji ɗi rewɓe kewi gollorade kala saaha sifande noon mbiɗen ko altine hande wonde sifa e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal aleta hanki o e nder seppoji
ɗi yewi askan wi yuɓɓinno e ndera Dakar to cité Kera Gorgui hewɓe nangama hen e ndera nangaɓe ene tawe hen député ji joyi tawi député ji joyi tawi ko lundiyankoɓe jeeyaɓe yewi askan wi ɓena goni hono biteɗo Cheikh Thierno Mbacké wondude goɗɗo ne wiye Samba Dang e goɗɗo ne wiye Bakary Diédhiou e goɗɗo ne wiye Alphonse Sambou e biteɗo Ismaïla Diallo ɓeɗo joya kala ko député ji ɓe yewi askan wi eɗo saaha joni mbiyaɓe teeɓa e seppo wonno mujibu seppo mabɓe noon ko namdade kay yo laamu ngu ittu oɗon blocus woni tigui koninkoɓe ɓe waɗi ene tourni galle Ousmane Sonko gardiɗo landa Pastef ene haɗa kay yaltude e galle mum guila kay ñawore yani e makko taƴana tigui omo lelo duuɓi ɗiɗi e kaso guila nden noon ko dadiɓe kañumen tigui goni tigui ene tarti galle makko kamɓe groupe parlementaire noon ɓe yewi askan wi ɓe mbaɗi conférence mabɓe de presse hollide kay mette mabɓe no feewi e ngol ɗo nanggugol député ji mabɓe ɓe kolliri tigui ɗum ɗo ko yaɓɓude kuulal ngal capanɗe jeegom e goho taw ko tunorgal leydi e règlement intérieur mo l'assemblée nationale mo leydi ndi ɓe erima laamu ngu noon ko ɓuuri yawde e yaccade nde woppita ɗiɗon député ji sawa kadi ko sans condition ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Kédougou to Kédougou noon ko goski biyeteɗo omo yette Sow ko guinenajo yiita e ndera huɓere wotere wonde mahede e ndera juma to nokku e nder wuro juma wuro witengo dingue sum kanko a so noon mayɗo o hewno tigui ko arde e kala waktu hewani ngakkude arde julde e kaɗona juma ñande o mayat nde noon teskama tigui o ari julde ɗon julde makko tusubar caggal nde o yalti tusubar noon galle mahate ɗon ko ɗon tigui o fayi e ndera nde ɗon huɓere mahatene e ndera nokku to jama ka woni o yiiɗi foftade seeɗa ko ɗon tigui o leeli ndeke o hawri ela dialla caggal noon nde waktu takkusano juula julɓe ɓe teski jiyanimo kadi o hewani ngakkude ko ɗon tigui gone namdade mo ene jiilomo ha tawimo tigui e ndera oɗon bâtiment gonɗo e sanci e ndera juma ka ɓe tawimo ɗon tigui omo leeli tawa kadi omo hippi o wondani e wonki makko nde koninkoɓe police nodda ko ɗon tigui gaari mbaɗi constat mumen caggal ɗum noon ko koninkoɓe faabu garan ɗon goski ɓe nawi ɗum to morgo hôpital wuuro ngo ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen to Kédougou ha joni hono maire mo Kédougou biyeteɗo Ousmane Silla ko kanko kadi woni directeur général bus uji ɗi Dakar Dem Dikka o addi ballal makko paydirngal no feewi faade kay e ɓen wiyeteɓe notable uji wuuro ngo e délégué ji leeɗe wondude conseil ji maire uji ɗi conseil ji maire uji ɗi o addi ngal ballal noon ko beele kay ɓe mbawa wadde julde mabɓe taske hitande hikka nde ha julde nde weela hano hannirtini o weeɗiɓe noon enveloppe ona enveloppe noon taw ko million ngaji 3 kañum woni hen yoɓe beltidira julde mabɓe ete kadi wona ngol ɗo tan ɗum fuɗɗi cérémonie o noon waɗi ko aseta ɓennuɗo e gardugol premier adjoint maire hono biyeteɗo Olivier Thiara Bangara e tawtorede kadi 3e adjoint maire biyeteɗo Demba Doucouré wondude directeur cabinet maire o hono Mamadou Diallo e secrétaire mairie ndi hono biyeteɗo Koli Ba Samoura ɓeɗo kala mbawi tawtorede cérémonie o enen teska noon kanko maire o hono Ousmane Silla e kala hitande kala julde taske omo heewi tigui wadde balle baɗi ni gam weltinde kay ɓeɗon yimɓe taw ko notable uji e délégué ji leeɗe e conseiller ji mairie ndi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Bakel tana musɗo waɗi to Bakel ko commerçant tawi ko malinajo mo duuɓi capanɗe 5 e goho tawa ene maayi ina sikka noon ko battiɗo saabu kay tawama ɓoggol e dande makko omo welta ɗum noon dawa ɓoggol e dande makko omo welta inde makko noon omo wiyetno Mamadou Doucouré goskiki noon tawa tigui ko sara woyndu e dow woyndu yaltirde wuuro ngo ɗum noon ko ñande nogas tati lewru juin ndu gonɗen ɗum o warti koye woyndu ndu ko heno tawa woyndu tawa heno warti ene e nder jiifaji makko noon tawama hen carte makko d'identité
wondoni carte makko d'identité e téléphone makko portable tawama hen kadi 24 800 francs e wondude kadi e billet taw ko billet khalisa uguya billet temedere woni 1000 uguya taw ko limore hesere nde billet 1100 uguya woni tigui ujunere e limore hinne de taw ko khalis uguya ko ɗum woni ko tawa e jifaji makko ɗum woni ko tawa e jifaji makko gendarmerie nationale o gendarmerie notitima hen ɓe mbaɗi kosta mabɓe caggal ɗum koskiki ɓe dokki yemɓe wonde nawete tigui to morgo mo Bakel eki fadi kay oɗo saha joni ekin toon fadi koreji makko caggal kayde ɓe linciri téléphone makko ɓe jiiti hen inde koreji makko noddama tigui goski ki noon nana mofta haɗin koreji mbawa adde tigui jimde e ko goski kanko noon ko commerçant mayɗo noon o ɓuuri teskama tigui hellirama o ɓuuri wurde cornet nakcota lamorgo leydi Mauritanie enquête noon udditama hen beele ne ande so tawi ko bartiɗo walla ala so tawi ko baraɗo ha joni ko leydi Sénégal kedde yen ha Touba Baye Fall en mbaɗi no kewi wadde kala julde taske hitande hikka ndene ɓe kamɓe mawɗo Baye Fall ɓe gaddani khalifa général de Mouride hono Serigne Mountaga Mbacké ɓe gaddanimo ujunere e temedere nogas jawdi layye yo tigui wallitoro julde taske nde ko altine hande nogas jeegom lewru juin wonno cérémonie o to galle khalifa général o to Touba ujunere temedere e nogas jawdi layye ndi kanko khalifa o noon maw ƴettu ɗum o wawa feccude e dendagal galleji taw ko miskineɓe ɓurɓe handude hen tawateɓe e nder Touba Touba beele kayne mbawa wellude julde men hannirta ni Touba noon ɗamina tigui julde men taske hikka hawrata ko ñande alkamisa sen ummima to Touba koto Ziguinchor paaɗen to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Isaka Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. kum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV kabaruji garanɗe ɗo e nder Ziguinchor Ahmadou Sané oɗo ko Benno Bokk Yakar joni noon o namdimama mo ha feeri discours Macky Sall o wi discours Macky Sall de o wi Macky Sall de ko homme d'état ko bawɗo haalde so tawi président de la république wi caggal julde ma haalan yimɓe sona waɗa candidat walla watta candidat kañum noon hay goto wawa wiide ma waɗa candidat walla hoto waɗa candidat koye suwa hoore muɗum o wi ko homme d'état tan wayi haaldu ni joguiɗo haqqille bawɗo haalde yimɓe nde ɓe kaltiɓe namdi kajur mindi oɗo ko Pastef najo e discours Macky Sall o wi discours Macky Sall so wona waɗa yimɓeɓe manipuli holɗum omo jiiɓa haqqillaji yimɓeɓe tan kamɓe noon ɓe ngala palat be palat a tan ko Ousmane Sonko kadi hay goto wawa hadde Ousmane Sonko yaade holɗum 2024 eɓe gandina kadi 5e président e Sénégal ko Ousmane Sonko saabu ko on tan hande dari o woni chef de opposant ko on tan kadi hande yimɓeɓe gandi Sénégal fof ko on tan jiiɗi ɗum noon ɓe kulliti kamɓe ɓe ganda Souley Birame Diop walla goɗɗo kamɓe de ɓe ngala palade be ko Ousmane Sonko tan ina wayno hanki dey nde yimɓe ɓe mbino yo yimɓeɓe mbaɗa comci denne so juuli juma kullita beltaki holɗum e laamu Macky Sall kollita kadi jaadani 3e mandat ina wayno yimɓeɓe noon ɗoftaki hay goto ɓornaga comci daneji ɗum ɗon noon yimɓeɓe kollitiɓe tan haalaluji mabɓe ɗi kamen ndewani ina wayno nogaso joyo sokanoɓe ɗo ɓe ha joni nane kasuji ɗum no ɓe kolliti ɓeɗo yo goppe mbaɗani hay hunde dutto e galleji mumen kamen mbaɗani haydara juuloya e galleji mumen eɗen gandi kuppir ndiyam de fuɗɗima arde ga en e leegal halwar e tillen e Santé Ba e Djoubok ɗum noon ɓe kolliti ɗum ɗo de ndiyam kuppude guila 6 heures subaka ha 6 heures kikiɗe ina waɗi caɗele no yimɓeɓe hay goto lotta ko hay goto defata ɗum noon yo joom ndiyam en ɓe mbawa toppitade ɓuuri yawde yaccade en kaalino Kardia Seydi en Mayram Abou en de puɗɗima jaggede holɗum e marché ɗe ɓeɗo tato rewɓe nani e juuɗe ɓe jaggira holɗum ko mesuji ɓe gujjuno caméra surveillance kamen jaggiɓe gonɗe ɗum noon ɓe tinani ɗum noon ne wayno police ji ɗi nana dari e dame he kala jaggaɗo ɓe dokka ɗum ɓeɗo rewɓe tato noon hanki jaggama nani e juuɗe ɓe jaguira ko ɓe gujji mesuji eɓe mbaɗi e nder dampeji mabɓe ɗum noon woni ko feeñi ɗo henna hanki o Weltare TV musidɗo Ahmad Issa Kébé gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗɗo radio Zikre jokkodurde e Ghalii Abuu Bah yo Allah ko walde jaam.
allahumma mina seydi keɓe amadou isa keɓe baɗi ɓe rewɓe nanguiraɓe ne gujji mesuji yoɓe pembe soɓe pembama kam ha memi leydi hankkadi jomum holko waɗete so wona wujjude mesuji saabu ala to jokki kabaruji men ɗemgal pulaar seno mbima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗen aleta hanki nogas jeegom lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati aleta ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ko accident musɗo waɗi e dow lawol e nder région de Kayem ko bus transport ko kañum tigui mabɓi e leydi hakkude wuro witengo Dijeni e wuro witengo Nyema ene tawe capanɗe jeeɗiɗi e 2 kilométre hakkude mum e Nioro saabi accident o ɗon ko dogdu fakkindu fewi woni ko wiyete excès de vitesse ko bus compagnie air Nioro umminoɗo to Bamako omo fayi Nioro de Sahel ko kañum tigui waɗi accident hewɓe noon kolliri nde umminode bus o ummi Bamako nde wi ha woɗɗoy chauffeur o holli tigui wonde ko tampuɗo ene sikki wawa jukkude ɗalngal mum ko ɗon tigui ɗon tigui ɓi taw ko ɓi PDG woni président directeur général société o kañum gonnoɗo e nder bus kañum ƴetti volant ete kadi teskama o ala permis de conduire hono no holliri jayne ɗi caggal nde o dogui kilométre uji seeɗa ko ɗon tigui bus o mabɓi e leydi hollirama noon haysen keɓani bilan hollirama hewɓe mbasi hen pittari men hewɓe kadi mbarmi hen mayɓe ɓe noon eɗen mbiya ɗumen nde Allah yurmotoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna dendagal gañiɓe ɓene nde Allah tigui hokkataɓe calal maɓɓe ha timma ɓe mbawa fatude galleji mabɓe erago men noon faade dendagal sofreɓe e oɗo saaha joni ya gartani heewi yahoɓe jultoyde eɗen mbiya tan sofreɓe ɓe nde jarata jaam ko yimɓeɓe jolni ɓe mbasa tigui halkude pittali kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni hewɓe cikkanno kay ko ɓoyata ɓade kay ko ministre de l'énergie mo leydi Mali caggal kay nde o itta e golle makko walla nde o waɗi démissionné tawa teskama e kala saaha e laamu makko coupuraji courant ne jokkodiri woni de l'estage yimɓe cikkanno hewɓe kay so tawi o démissionné ma ɗum safro ma ɗum gasa ha laaɓa kono noon elle mataw guilo démissionné ene wawi ni wiya mataw koko ɓeydi saabu kay tugui kay waɗino balɗe seeɗa noon e saaha référendum courant o rewino lawol e nder Mali e nder Bamako e kottari ɗum kono teskama guila référendum ɓenni sonngoji ɗi ɓenni faade oɗo saaha joni ko délestage o woni coupuraji ɗi ɓamti hano hannirta ni walla ni mbiyen ha ɓurtima hano wano adanni kabaruji kanko noon kono kanko noon tawa kadi ko ministre gonnoɗo gardinoɗo tigui oɗon société o waɗino démissionné caggal kay nde o ñigono no fewi e ɗiɗon coupuraji ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni catala halfinaɓe ko fati kay e haɓade doroko e haɓade poɗɗe ɗaynode gueɗe jaddiɗon kala ɓe duppi altine hande nogas jeegoma lewru juin 2023 nogas e nayyi piccalte medde joyi e capanɗe jeeɗiɗi e tati kilo woni nogas e nayyi e feccere kilo taw ko drogue mo hinde cocaïne wondude e gueɗe poɗɗe ɗaynoje kewɗe no fewi e gueɗe goɗɗe fodde kadi temettere capantere ɗiɗi machine kimmortori ɗi ɓe mbiyata chicha kañumne wawi duppede toon jaru ko marchandise duppaɗo o ñalawma hande o ene ƴiime ha 2 milliards woni milliard uji ɗiɗi e temedde jeetate million taw ko franc CFA ko produit noon moɓe tebtino tuggi 2022 woni hitande rawande ha yetti lewru juin 2023 ndu gonɗen ɗu taw kadi ɗiɗo marchandise uji kala kepta tigui ko poste uji tati tan kepti ɗiɗon marchandise uji ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeen ha to Kodiola wuro Kodiola noon enen tawe e nder région mo Sikosso wuro ngo noon meeɗani hebde kay année scolaire baɗuni mettude e baɗuni musde caggal kay nde résultat ji ɗi mbanno kawguel résultat ji ɗi noon kollirama tigui ko résultat ji bonɗi no fewi ko catastrophique résultat so tawi noon ko ɓen wannoɓe kawguel ko mbiyata résultat classique ɓe keeɓi ko 5,87% tawi ko résultat ɓiyata médresa ɗin ko 7,27% so tawi noon ko nokku biteɗo Kaba Furu ene tawe nder ndeɗon falle to noon ɓe résultat ji men teskamane moƴƴi no fewi ete ko kamɓe gondi e nder cercle goto ko wayno def ɓen keeɓi woni tigui diplôme d' étude fondamentale ɓe keeɓi 35,54% so tawi ko classique kamɓe furunoɓe keeɓi 30,20% so tawi noon ko banggue médresa ɓe keeɓi 5,14% hewɓe noon kolliri adani résultat ji ɗi
bonde to nokku biteɗo kajola ko hitandede fuɗɗinde puɗɗorɗi année scolaire nde ɓe keewi grève aji kala saaha école aji ne udda jangguinoɓe ene calo arde jangguinteɓe kadi e kala saaha ene calo arde e nder kala suuji ko ɗum saabi oɗo résultat ji taw ko catastrophique e nder oɗon ndeɗon falde koto leydi Burkina Faso paɗen hoɗoji leydi Burkina Faso hono capitaine Ibrahima Touré o waɗi tigui remaniement ministériel toko so woni tigui o waddi wayloji e nder gouvernement makko aleta hanki o jamma tawi ko par décret o siifi e nder décret o noon ina hollira kay wonde hono magistrat woni tigui magistrat biteɗo Émile Zerbo o subama o waɗama premier ministre woni hoore jagode leydi ndi o lomti ko biteɗo colonel Boukari Zougrama so tawi noon ko avocat biteɗo Edasso Rodrigue Bayala on ne waɗama ministre de la justice o lomti ko biteɗo bibata ñebiye ko on lomti hono Ismaïla Sombiye no mama waɗama ministre kalfinal ko fati e ndema o lomti ko biteɗo Denisa Wodrago Ismaïla Sombiye noon ko officier de l'armée ko kanko woni directeur général de la société nationale de gestion des stocks et de la sécurité alimentaire woni ko ɓe mbiyata SONAGES Roger Barom no mama waɗama ministre de l'environnement de l'eau de l'assainissement o lomti ko biteɗo Augustin Kabore jagoɗe keddiɗe noon memaka ɗen noon keddima tigui e postoji mumen ko noon kadi gouvernement o ha joni eɓe keddi tan koye nogas enaya ministre capitaine Ibrahima Touré noon siftinde on Ibrahima Traoré noon siftinde on ko guilñal capantati lewru septembre 2022 ko nden tigui o arno e jappere laamu taw kadi ko kuddata tugui nden noon faade oɗo saaha joni o waɗi ko wiyete 3 remaniement ministériel ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Nigéria Ousmane Bouda ko Nigéria najo ko buuse alata hanki o noon to wuro mabɓe to rewo Nigéria ko yimɓe ñuki e makko ene beddomo kaaƴe ene piyamo hawo tigui hawo libri hen ne piyamo tigui hawo faɗɗi ɓoyani o hawri e ladiala ko baɗano noon ko baɗaɗo ko wiyete lensi woni tigui yimɓe no sharia heewi ñawirde kala neɗɗo murtuɗo walla jartiɗino ko wadi kay ñingɗo nulaɗo men sallallahu alayhi wa sallam walla kalɗo ko boni e Qur'anul Karim kanko noon caggal kay nde o ñingno laaɗo men sallallahu alayhi wa sallam yo jame kisala woni mum caggal nde o ñingno ɗum ko ɗen tigui yimɓe wuuro ngo ñukki e makko gone fiidemo kaaƴe ene beddomum ha tigui o libri nde police ari noon taw ko bonanno boni ɓena waɗannoɓe lensi dogui kay mbawi tigui nadde e soyde ɓe ronda tigui on nawa hôpital ɓoyani o hawri e ladiala siftinde noon e nder leydi Nigéria sappo e ɗiɗi état ne tawe nder leydi hen tawa ko leydi tawa ɓen kutorto tigui ko sharia woni kala baɗɗo gueɗe baɗini henene heewi ko ñawirede ñawore wargo walla wedde lensa waɗe lensage woni kay kala ñingɗo ne laaɗo walla kalɗo ko boni e diine islam woni ko wiyete blasphème heewi tigui ko rewnede lawol kanko Bouda noon baraɗo o ko julɗo tigui ko julɗo taw ko salifiste woni ko kewɗen wiide wahabi yanke ko leydi Niger paɗen leydi Niger wayli tigui jimol jammu woni l'hymne national leydi ndi taw ko l'hymne national moɓe joguino guila 1961 ko assemblée nationale mo leydi ndi noon kañum waɗi adopté woni tigui ɓe goti ɓe kawri l'hymne national kesso o yo tigui ɓennine e nder leydi he limmaɓe kiɗɗo o noon lim woni tigui koɓe mbiyata la nigérienne on noon waɗano mbiɗen ko guila 1961 nde ɓe kemno indépendance leydi ndi oɗo lim kesso noon ko oɗo lima kesso noon ko wadde kay honneur woni tigui ruttude teddugal ɓen taw ko dariɓe leydi ndi darinoɓe kay ha leydi ndi wawi hebde tigui jeytari hoore mum e dadiɓe leydi ndi e oɗo saaha joni dariɓe jamma e jalawma ene jeyti pittali men taw ko habtade jihadiste en e nder leydi he lima gadan o noon ko faraysenajo biyeteɗo Maurice Albert Thirlé ko kañum tigui winduno oɗon l'hymne national kiɗɗo ɗum wonno ko 1961 Nigérien naɓe hewɓe noon ene critiquenno woni tigui ene jannanno no fewi bindola no fewi bindola tataɓola e nayaɓola lima national kiɗɗo tewni e nder bindol tataɓola e bindol nayaɓola l'hymne national kiɗɗo ɓe kewno ñingde ɗum no fewi saabu ɗum holliti hen ko soyons fier et reconnaissant
de notre liberté nouvelle ɗum noon taweteno koye woni tigui belto no fewi soyon fiére beltoɗen wonen kadi reconnaissant wonande kay liberté nouvelle mo keɓɗen hewɓe noon kolliri tigui wonde mo reconnaissant o woni tigui way kono wiide kay wonde hebdeɓe ley indépendance ko tigui e lew mataw koɓe goni koye yettude walla jarnude leydi France ete indépendance o heɓira tigui koye poɗe ndure so tawi noon ko lima national kesso woni jumol jaam kesso ngol ɓe jogui oɗo saaha joni ko ni tigui woni koɓe jimata hen ko woni tigui koɓe ndifata hen défendons nous la patrie au prix de notre sang woni tigui ndenena leydi men taw kadi ndenirɗen ko ƴiƴe meje meɗen ko ñande tati noon lewru août darto nduɗo konen tigui Niger mawnita indépendance mum bato wadi battowo duuɓi capanɗe jeegom e tati ko leydi ndi heeɓi manditare mum e oɗon indépendance noon oɗo lim national kesso ma waw yimede toon ha yimɓe hewɓe ha wawa saktare ha hewɓe ganda tigui oɗon lima national habruji men ɗemgal pulaar uddirten koto leydi russe caggal kayde mercenaire uji russe naɓe witeɓe Wagner mbanno filñitari mumen caggal kayde ɓe mbawi tigui yaade ɓe ɓandi Moscou lamorgo leydi ndi caggal ɗum ɓe jatiri ɓawo e ballal hoorejo leydi Belarusine caggal ɗum noon on guiɗan nde noon teskama mawɗo mabɓe biteɗo Evgeny Prigozhin ene tawe tigui to Biélorussie kanko Vladimir Poutine horejo leydi Russe o waɗi haalande makko discours makko dabɓo no fewi tawa tigui on discours noon ko kewɗo gartama walla mbiyen tigui ko guitti musɗo no fewi wonande ɓen witeɓe Wagner saabu o holliriɓe ele Wagner ɓen mercenaire uji Wagner gueɗe ko ɗiɗi soit ɓe ummo tigui ha laaɓa wonde mercenaire uji ɓe gara ɓe tawta armée nationale leydi ndi walla kamɓe foof ɓe jalta leydi Russie ha laaɓa ɓe patoya to Biélorussie ɓe tawtoya toon mawɗo mabɓe hono noon jagolgal kalfinagal ko fati affaire étrangère mo leydi Russe waɗi haalande mum ko fati kay e ɓen witeɓe Wagner tawteɓe e nder leydi Mali ha to leydi centre Afrique kala omo hollit tigui wonde yimɓe yo deccin hakkillaji men wonde koɓe heddotoɓe gollade mabɓe golle mabɓe e nder ɗeɗon leyɗe Afrique musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongan on kabaruji mon e ɗemgal pulaar ɗo e sawta he ko musidɗo mon sil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko mimen sehil men Saydou Abou Bah enen nanggani en Saydou Abou Bah sawi noon koto Ziguinchor ko musidɗo men sehil men Amadou Isaaka Keɓe ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogon